forti hasaji jilanyade waali bonnani seydi si Allah ɓure mum ɓure amen ñande kala ko woni ko bonnani ɗum ko woni ko kadi bonnani ko men goni ko seydi si wondude kaali amen Moustapha Yacine Gala Togan jiɗa amen sehil amen kaali amen Yaya Gala Garuti Yaya Dikiri joom ñañoro no ganduɗa soko tawi ñañoro ndu tunji kala nde ƴiƴam pulago wonno e ma tawi ka pulla a dillat ɗum noon bisimilla moon heddi ko ɗeɗo golle ko golle Amadou Sena Ndiaye Bara Laaɓa Tande tafa ñalgo ñaaƴe ñalande ba tafa jillade feera yiidude Abou Tofsel hay ñalawma Allah goto Abou Tofsel feera ɗum yeedi kanko soodi oɗo sonorisation gila Amérique ha Nouakchott o yiili mimran téléphone e gorko pullo biteɗo Abou Dieyni Boubou Ali koddo tan Abdoul Sidi Boubou Ali gaysiri demal sabalama on woni Basirou Aliou Basirou o wi beele aɗa andi jimowo ne wiya Abou Tofsel o wi mbeɗa andi o wi mbeɗa yiiɗi Abou tan mbeɗa yiɗani ɗum oɗo matériel jinmi ko dokkami mimiro makka ko kanko jeeyi ɗum ɗo jooɗimi ɗo gallam ari funɗo ɗo ha téléphone am soni mbanmi okke o wi ko an woni Abou Tofsel mbin min woni Abou Tofsel o wi hono mbaɗa e o matériel mbin o matériel mi ƴetti narankegal fewde duuɓi hande 3 mbeɗa yiilomba mi dañani lamɗo rokkanimi poosam rokkanimi miskine Allah goɗɗo horima mi waɗande o weɓani rokkude neɗɗo o wi ala mi sodanima gasi mbimi oɗo woni o winanino a sot ƴeewo neɗɗo ma yaata miñam no wiyen naataka jayɓe rokkuma numéro téléphone tottuma matériel o jogoɗa naftoroɗa jewtira pulago yo pulago yaaro yen o wi kadi noon komi baylo mi wona pullo komi baylo o wi kono min welimi tan ko pulago kala ko dañmi ko pulago rokki ɗum noon ko teddugal pulago ɗum noon bandiraɓe fulɓe mbaɗon hen duwawu moon mbaɗon hen darde moon ganduɗon Abou Tofsel hanki o ruwanno ko sonorisation ngaji hande mi serti hen ha laaɓi ko taade noon waɗi ni aɗa andi oɗo baylo jaafa ɗon wona baylel ɓane gaccono hakke baylo bawɗo ƴettude fodde valeur 3 millions sooda totta narangue baylo ko taade mum tafi ha jolni ɗum e avion ngaji kuppani ɗum wisaji soodi otoji mahi galleji wona baylel fuurano e nokkole wiyete Amadou Sena Ndiaye Ndiaye Kourgalam Ndiaye Kourgalam Ndiaye Kourgalam Ndiaye Kourgalam golle ajiyama Amadou Sena Ndiaye
pulo bonni fere pulabu bonni fere joni bonni fere pulabu pulo yo jogo mbadi pulo pulo yo jogo jikko pulo hongo woni pulo vamos vamos Kapul, Abdulsalam, Kapul, Farud, Kapul, Hasbi Usire, Kapul, Ayatullah Imani, Ankapul, Efajata, Tiladuma, Farud, Abdulsalam, Malik, Abdul Ganda, Abdul Ganda, Ankapul.